Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe o Pindi TV bisimilla moni roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo mboro saw hollude en caggal no subaka fo ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo mbani mba mi salminima mi salmitimama salmini dendagal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe men saabu Aissata ne wayno ɗo ɓeɗo gonen jeeɓen ɗo ene woodi aussi ko kettoto won musidɗo men goto ne wiye ceerno Yahya Ly ene watta ɗum audio machallah ɗum ko kala ñande on tuma o hemna yimɓeɓe ganduɗa ɓe mbawa wadde téléchargé on banggue donc ketto to banggue son ɗum ɗon noon kadi arani kadi aussi ɓe jeetaɓe mbawa heeɗade ko haalte ko wadde en calmini yeeɓiyankoɓe kono kadi en calmini hettiyankoɓe men ɗo goni e nder jokliɓe duune Baba Adama nde kala e kuuɓal sikki ala ko salmindeɓe kono kadi jarnudeɓe e kala subaka e coftal ngal ɓe jogui ngam darde Ayaw Pindi TV ha tengti e plateau mabɓe roɓiɗo jayndeji mbiyen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko politique e nder politique holko jeeyi kan haala ko politique tigui woni janeji leydi Sénégal dawri e ko yewti e anniversaire woni duuɓi 12 jibinede landa Alliance pour la République landa APR kono kadi politique so tawi en ummima e roɓiɗo jayndeji battinortoɗen aussi ko alarba politique noon tigui ko jaynde las uddita damal hande ko noon tigui nden jayndi wi ene wayno ha joni ko mawninde oɗo ɗeɗo duuɓi 12 ɗi oɗo landa biyeteɗo Alliance pour la République landa mawɗo leydi ndi gonɗo e pouvoir e oɗo saaha jibinaɗo ñande 2 lewru décembre ko hanki noon watti duuɓi 12 ɓe kolliti wonde noon on ɗon anniversaire walla mbiyen nden ɗon manditare de ene wayno Aissata mawnina tigui ko e yomre jeeyi on sababu noon ko on ɗon gardiɗo on lande ene wayno hollitino ma arto eɓe toon kono tan de wattidi ko wasde arde on tuma noon ko ministre d'état Mbaye Ndiaye kañum tigui asiri on ɗon anniversaire jayde Le Soleil ko wi nden ɗon ne arti e on ɗon anniversaire lando Alliance pour la République kono de ɓe cuuɓi ko hutorade konngudi hoorejo leydi ndi Macky Sall biɗo kay wonde parti men o de ina foti ha joni ummade e gonka mum ka ha tengti ina foti gollade tawi noon golloto ko e deƴƴere no pulaar wiyata hono deƴƴa gollo e on tuma noon ɗin konngudi jaaji ne tawi e hello tati e nde jayde guindiri Le Soleil jayde L'Observateur arti e on ɗon e ɗin ɗon duuɓi 12 lando Alliance pour la République ɓe kollitti wonde noon oɗo saha hande de ko APR mo ganduɗa kay ko kesso e mbadi gondi ɗum ɗon noon ɓe garti ha joni e militaji ɗi ganduɗa ɗi woni tan adiɓe de ha joni taftude e makko kanko hoorejo mawɗo leydi ndi e on ɗon landa ko ɓen o saha hande ne wayno kofi juuɗe sababune de gonka wona ka won hen de e oɗo saha hande kolliti garti hol tan ko musidɗo men e hoorejo Macky Sall ɗin ko ngudi jaaji ne tawe e hello joyi e nde jayde L'Observateur goɗɗum ko tawete hen e oɗo subaka hande ko alhaali hono centre ɗi ganduɗa ɗi ko centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko biyeteɗi ina neeha yimɓe tawi jeeyi ɗum ko Serigne Modou Kara ɓe kolliti wonde noon lorsque ngo o saha holto yarata kono tan de omo ganduɗa ko jeeɗo ɗino centre ɗi inde makko ha ɗo ene wayno reftaka manam tan de o alda e Caɗele Haydara eko yewti e ñawoɓeɓe kono kay ɓeɗo capanɗe nayo e tato jagganoɓe hen capan tato e jeeɗiɗo oɗo saha hande pawama juuɗe maɓe kuccit e procureur e oɗo ñalawma hande ɗum woni ko jayde nde arti kono kadi ɓe garti on ɗon centre de ina tawe muɗum walla mbiyen andama ko tolni e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo keeɓi wasde hen pittali mumen jayde enquête koloski ndenne koye dawrugol heddi kono de ko e mbadi gondi ɗum ɗon noon ko gam ha joni fewnidde walla mbiyen yuɓɓitinde gueɗe landa rewmi mbo Idrissa Seck o sahande ɓe kolliti wonde de ko jubɓude kam e fandari woni ko yiya hanki e on ɗon batu kono tan de ndiɗon jubɓude e fandari ine tawe hen omo ganduɗa ko Awa Gueye Kébé kono kadi e oɗo gonnoɗo jagorɗo e landa e laamu Abdoulaye Wade wiyete ko Lamine Ba wondude e As Babacar Gueye ɓeɗo kala de o saha hande pottama natti e landa rewmi ɗum ɗon noon caggal ɗum ɗon haala goto e responsable uji on ɗon landa rewmi suuti ko nguuɗe alhaali Déthié Fall holliti wonde de so tawino omo ganduɗa ko Déthié Fall tawtino laamu Macky Sall ene wayno on saaha maɓe mbas hono poste mabɓe député toon to assemblée nationale wonande landa rewmi o kono ɗum ɓe kolliti wonde eko yewti e bojji cam walla mbiyen tigui hono bojji omo ganduɗa ko Idrissa Seck ɗum ɗon wonno koye alet ɓennuɗo ɗo jayde arti hen e hello tati jayde enquête jayde quotidien Le Quotidien
nden woƴaka hay hunde ko yewiti e politique ko yewiti e politique mo kalden no kono kaydi koye politique de développement walla mbiyen tigi ko fati banggue nanodiri hakkude leydi Sénégal e dowlaji Union européenne yidde wittande ko wiyete accord de pêche manam tan nanodiral hakkude mabɓe e laamu leydi Sénégal ɓe koliti wonde noon ko goomu Union européenne o sa hande leppini hono ɓe ganduɗa ko heedirɓe fanno omo ganduɗa noon ko joɗiniɗɗo gunɗon goomu Union européenne holliti wonde de ɓe ganduɗa ko amateur en walla armateur en manam ɓe ganduɗa ɓe ko les marieurs kañumen kala de oɗo sa hande gollorɗe cifodiriɓe eko yewiti walla mbiyen ɓe jewtidi haɓe pamodiri e dokkirgol ko wiyete accord de pêche wonande leydi men Sénégal e Union européenne ɗin ko guudi jaji ne tawe e hello sappo e goho e ndeɗo jayde quotidien le quotidien jayde libération ko addi e oɗo subaka hande ari no wowi wadde kala e saaha eko yewti e gueɗe jurminiɗe kamniɗe mettuɗi ɓe ganduɗa noon ɓe garti koye ñawore hanki toon to Mbour oɗo babiraɗo biyeteɗo Mamadou Lamine Faye mo ganduɗa ko babiraɗo goto kay jolnoɗo ɓiyum walla joɓannoɗo ɓiyum kay e kalisa toon e laana beelen yaaha toon to Espagne on ɗon sukani wiyete ko Doudou e on tuma noon heeɓi hawrude ladial e gonɗon maayo ko hanki tigui wonno nden ɗon ñawore on ɗon babiraɗo ɗin ko guuɗi noon woni ɗi o suuti so wiide wonde de omo kanko de on ɗon babiraɗo hono Mamadou Lamine Faye omo yiiɗi ɓiyi ko kadi nden yidde kadi ne wayno o fondani ɗum e hay hunde e windere nde kono ɗum ko noon o arti e ko yewti e fanno ko yoɓandemo on ɗon ɓiɗɗo o yinno kay ko on ɗon heeɓa gurdam moƴƴam kono kadi gartam muɗum manam batane muɗum moƴƴa no hannirta ni e wiide makko noon e yesso ñawoɓe hanki omo nimsi tigui ko waɗi ko so yoɓande on ɗon ɓiɗɗo ha hawra e ladial kono ɗum ko noon o arti kadi o yinno ko on ɗon ɓiɗɗo ha yetto toon to Espagne fuɗɗo haalande yumum wonde ɓi naati toon to Europe kono ɗum ko noon mo ganduɗa ko procureur yidde muɗum tan ko yo ñaawi ko tolni ko yo dumbe ko tolni e duuɓi ɗiɗi goɗɗum ko tawete hen Aissata ha joni koye gueɗe babiraɓe ɗo e Dakar ɓe koliti wonde caggal nde ɓi ko heewi bojji ina haɗaɓe ɗanade koye on tuma oɗo babiraɗo biyeteɗo Baraham Badiane fitigui ɓiyum mbo duuɓi nayi ha wasi fittande muɗum koye on tuma noon guel on cukalel deƴƴi caggal nde fittande muɗum hooti tigui subhanallah vox populi ko noon tigui nden jayde ari hande ko e coftal balli ndeɗoki konngol ko Matar Ba jagoɗo tambiɗo gueɗe coftal balli kono kadi maire mo Fatick suuti konngudi jaaji nder jayde vox populi hakko ɗum jeeyi sababu noon jayde windi ko ɗo ala une wonde Mactar Bal o pied manam tan de yidde wiide Mactar Ba o sa hande foof de woni ko e koyɗe muɗum kono kadi e juuɗe muɗum o arti ha joni e ko yewiti e hono fandare manam ambition kippu guindijo leydi Sénégal kono kadi e fédération hani e gouvernement o yidde muɗum kay ko Sénégal ƴetta oɗon coupe d'Afrique des nations de football paaɗo arde on ambition ina heddi ha joni e wiide makko kono kadi o arti e ko yewiti e darde makko nde ɓe daari gam wallidde maître Augustin Senghor ha kay wawa joni joni ene wayno hebde on ɗon nden ɗon jappere CAF beele kay Afrique e Sénégal kala ene yiito hoore muɗum kono kadi o arti ɓen ɓe ganduɗa ko chinois ji fodɓe joni joni o fewnidde e stade Léopold Sédar Senghor holliti wonde de ɓen ɗon ma jetta ɗo ñande sappo e ɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen woni lewru décembre o arti hen e mbadi kuuɓal o arti kadi ko yewti e puɗɗitogol championnat ɗi so wiide makko so tawi hono sport o fuɗɗitima ha tengti to banggue lamba so fuɗɗitima hay sinno ko janggo yo yimɓe paam fuɗɗitorto ko e huis clos manam hay goto tawetaki e on ɗon stade jeyde coftal ɓalle stade uddata damal ko noon tigui nden ɗon jayde oɗo subaka hande Aissata nde wayno nde ari ko e koko yewti e kippu guendijo leydi Sénégal ɓe jettaki duuɓi hono duuɓi nogas woni U20 mo ganduɗa ko biyeteɗo Mamadou Lamine Camara cuɓaɗo woni joueur mantiniɗo e on ɗon UEFA 2020 o holliti wonde de so tawino o wawno wossodirde on ɗon trophée makko e trophée mo ganduɗa o kay ko mo Gambie ƴetti o ne wayno mo waɗ ɗum jeeyi sababu noon ko nimsa mawɗo oɗo sa hande moɓe jogui sababude wasde ɓe yaade e on ɗon CAN U20 kanɗo wadde toon to leydi Mauritanie hitande fande goɗɗum ko tawete hen ko Ligue des champions Dortmund e Lazio o sa hande de ko ɗum décisive kono kadi Paris Saint-Germain ɓe kolliti wonde de ina e kulhuli mawɗi hande toon to Manchester United ɓe kolliti noon wonde ko toon to théâtre de rêve manam Old Trafford toon to ganduɗa ko woni Angleterre on ɗon stade ɓe kolliti wonde de koma woni ɓe jawti walla tan ɓe lorima tigui Neymar e Mbappé oɗo sa hande de ina joggana kulhuli e yesso mo ganduɗa ko Edinson Cavani kono kadi Haaland kañum o sa hande ina kay joppi qualification wonande kay hono premier place no jayde wiiri woɗɓe ganduɗa ɓe qualifima hande e Ligue des champions ko Inter de Milan Liverpool jawti e dawal bitegal 8e de finale e on tuma Real de Madrid ina kay jogana kulhuli caggal nde ɓe piya hanki ɗum woni hande o ko jayde arti kono kadi ɓe garti e ko yetti e goski Pabbo Diop mo ganduɗa ene faɗa ɗo tigui leydi men Sénégal ko Aljuma Paɗo Matar Ba holliti wonde de mo rutti teddungal no hannirta ni kono kadi teddungal ngal o foti ruttede Aissata nde wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadani o subaka noon tigui ɗon kaɗeten e banggal
ko ɓurno tengtude roɓɓindu jayndeli moɗon e jayndeli ganduɗa min cuɓanima on ɗum e oɗo subaka alarba hande no alarba fo hande gareten koye dawrugol no wiyete ni walla mbiyen politique oɗon politique noon Amadou Moussa hande kalene ɗum ko ganduɗa kañum woni duuɓi 12 ɗi APR dañi ene mawnintuno ɗum hanki saabu ko 1er décembre hitande ujunnaje ɗiɗi wonno e jeetati ha yette min jettimma 1er décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni duuɓi 12 ɗi ganduɗa yette APR darima ɗum woni landamo gardiɗo leydi ndi Amadou Moussa kono noon ƴewtinda ko hankinde mawnintende yewende mawde ƴewtinda hen saabu gardiɗo leydi ndi kañum koyengal mum yiyaka toon kono kadi woɗɓe kono kadi e goɗɗum Amadou saabu yete nde ɗon yewende holko saabi ɗum hande beele ko yaltuɓe kamɓe saabi ɗum ummiɓe parti ɓe saka noon ɓe ganduɗa ko kamɓe gonno darnunoɓe parti o mana tawanoɓe ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati beele ko ɓeɗon ne ko natti wonde oɗo landa mo ganduɗa saabu duuɓi 12 ɓooyani jaadigal ne wawno ɓurde ɗon ko wayno Moustapha Cissé Lo en ko wayno Mimi Touré en ko wayno ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Youssou Touré en kamɓe fo hande darde mabɓe ina manki e oɗo parti saabu hewɓe hen jalti walla mbiyen jaltinama ko noon tigui sata so tawi yimɓe ne mawnina manditari ha tengti ko yimɓe ndenduno ne wayno jibini ɗum walla mbiyen pewji ɗum ha ɗum laati ɗum ɗon moƴƴino so tawi ne mawnine en tout cas yimɓe foof gona ɗo goto fof ne yinno wonde ɗo kono noon saaha gonaɗo hokkani holko jeeyi sababu noon ko ɗum jiɗɗen famde eɗen gandi wawa amnade ɗo yimɓe daari kaaɓa ha oɗo landa laati e nder duuɓi tati caggal muɗum walla duuɓi nayyi on tuma lando ari duuɓi nayyi presque mataw lando ari pouvoir e on tuma noon ɗo yahata ha en kayli ɗo ñanden ɗo hunde yahata ha deefe ha moƴƴa ɗo ha weela ñamde ɗe on tuma mi ambe hen mi yaaha alay saago so tawi wiyama yen gar mawnuɗen ko pewnuɗen ko walla ene jogori siftorede alay saago wonata hen ɓe jeyaka toon ha tengti ɓe ganduɗa ɓe o saaha hande ene ɗawa e ko yewti ko e foddeji mumen e oɗon landa hono APR Alliance pour la République donc ene famni kadi ko hunde ganduɗa nde ko landa mo ganduɗa ha hande wasi jogade ko wiyete ko hono indépendance muɗum walla mbiyen ko yewti ko e keɓal muɗum e mbadi kuuɓal saabu ene famni hande o landaji Sénégal ko ɓuuri hen ko hewde ngala ko wiyete hono démocratie e nder munen c'est à dire potal ko Aissata Ndiaye an woni secrétaire ko poɗɗa ko mbawɗa ko wadde e parti o ko poɗɗa ko jogade to banggue konngol e banggue fodde militant simple ko ɗum o foti ko ɗum o jogui droit jogade ko ɗum woni ko politique wi kono noon hande kala gonɗo secrétaire tan national walla général mbiyen kala ko wi ko ɗum ɓennata kala ko waɗi ko ɗum woni ko latto ɗum woni hande ko wiyete manque démocratie e nder hono landaji meɗen politique en tout cas ko ɗum jibinta ɗum ɗo kono so wonani ɗum hande wonnoɓe ɗo hen ina tawani lando o jibinte ina tawa nde innete ina tawa nde watte tete ine tawa nde o watte feere haw arde gardego leydi ndi ɓenne ponno tawede hen kono kadi hawani en par ce que hanki aussi hay kanko hono gonnoɗo hoore gonɗo hoore on ɗon lande aussi o tawtoraka ɗum saabi cérémonie o no wayni en tout cas ene ɗeeɓi hamnade no fewi ene ɗeeɓi yurminade noon Amadou saabu que a haali ɗum joni joni woni ko ganduɗa ete konngol ngol jogoto ɗum tan ko secrétaire général o saabu sa ƴeewi e ɗeɗo balɗe hakkude Idrissa Seck e o mo ganduɗa kanko woni yette no Déthié Fall sa ƴeewi hakkude mabɓe hande no wayete addu dañde caɗele ha kanko ne o wi omo yaltina Déthié Fall e parti oɗo mo ganduɗa Déthié Fall jeeyama e sukaɓe ganduɗa kamɓe darni ɗum kamɓe kaaɓi ɗum e sara makko e foof hande ɓe darima politique addi jiiɓore haw wi amo sertay waɓe noon so politique natti dañde neɗɗo wiide mi haalata somi haali miijam mi yalta ma won ko ganduɗa ma hamno hewɓe jaɓata hande par principe wiide ne naata e nder politique saabu so tawi sa naati miijo ma a ɗeddete a jaɓata haalde ɗum walla a suusata haalde te sa haali jaltineɗa ɗum ɗon ma won ko ganduɗa ete addata ko caɗele saabu politique ko rendude miijo ko haalde miijo muɗum mi e ɗiɗon miijoji ƴeewe miijo ɓurɗo hen ƴefte kono noon wona neɗɗo goto tan wiyata kañum ƴettata konngol walla kañum jogui konngol ɗum ɗon noon ƴewtinda e Afrique ɗum ƴewtinda e Sénégal ɗum ƴewtinda e landaji ganduɗa ine taari amen enen fo ko hen jibina ɗen hen mawnuɗen ko hen keptinɗen hande ko ganduɗa ko kañum woni politique sa wone parti sa haali nanguireɗa ka opposant
surtout hanki walla hiccanki mboɗo waɗatno introsé Souleymane Jules Sokom en calminimo mon toon to Berlin mo ganduɗa ko juriste politologue kono kadi analyste politique au niveau international e ɗo e Sénégal holliti wonde omo artatno e alhaali Déthié Fall mo kalɗa joni joni kañum e Idriss Seck pourquoi o yittama e cukko hoorejo gadano e ko yewti lande rewmi ko suddemo konngudi toon to assemblée nationale wiide wonde yiyande hoorejo leydi ndi fotani hadde jaam ñaaje ne foti yaade pourquoi pas Saint-Louis Matam e diwnoji goɗɗi donc ɗum ɗon taw eɗen gandi yonani ittude neɗɗo comme si mataw mbaɗa hankkadi mi arti mi naate oɗo tan ala droit walla mo gondumi ala droit haalde yiyande muɗum ɗum woni ko wi wonde ko ɗum manque démocratie e landaji leydi Sénégal ko ɗum woni ko teski en tout cas kanko mo hakkille muɗum yaaji e to banggue politique enen kadi aussi foof ko ɗum woni ko teskiɗen donc noon so tawi ɗum ɗon iwani noon Aissata ne wayno gueɗɗe juɓɓata so tawi ɗum iwani ne wayno leydi ndi wawa yarude yeeso haali joni Afrique e mbaɗi kuuɓal kono mbiɗa sikki min pour am ko woni koye Sénégal ene wawi wiyede ala fof to ɗum woni par ce que ko hunde ganduɗa nde ko ɗum fotani wonde tan ko ɗum woni ko jiiten donc noon alay saago ɓe ƴewto no moƴƴi so tawi landa darnama ene yaadi e kuuli mum ne yaadi eko yewti eko foti ɗum manam ɗaɗɗi donc noon ɓe poti ko on ɗon gonga heddo pour janggo e jaam so tawi neɗɗo yiiɗi haalde ko foti ko haalde par ce que miijo bonani haalde miijo mum en tout cas bonani heddi ko kaala miijo ngo wiye miijo ngo fewani walla ngo yaadani manam ngo yaadani e gonka men o jomum watte lawol kono so woni kalɗo miijo mum foof tan ne wayno koyɗe muɗum kelene wayno ɗum yahata yahata tigui Amadou Moussa koye ɗin konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani monde Baysata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa n heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré maquillage o amin jarna hen ko bisbal